assalamu alaikum bandiraɓe yiwiyankoɓe télémon diaspora sénégal tv calminama honi kala inde moni mbaɗa yettude muɗum yewtere moɗon yewtere men wiyetede dingiral rendo en jaa e joljole ko ganduɗa kañum woni ko ɗum woni ko hesɗi ko yardate ataye e nder leydi sénégal ko ɗum woni ko jondete otoji ɗum woni ko darate e te garsuji hande noon en jogui beelemma mawɗo yewtere men yewtere dingiral rendo eɗen jaɓiɗo sehil men sehil leñolngol guiɗo men guiɗo leñolngol gorko pullo cuusɗo casɗo kadi parnoɗo paƴorɗo gacce inna wiya elhas abdoul ka jeeya ko cuuɗi men sam jabal noon ko kadi ko commune sam yabal ko toon o jeeya ko toon o dawi toon mboso data en jogui beele mawɗo hande jaɓɓade mo ko adi foof elhas abdoul calmodira e bandiraɓe téléma diaspora tv eyo idi fof ko wiide assalamu aleykum wa rahmatullah min cangi dennanguel kadi ne yimɓe daaroɓe diaspora tv idade fof salmindema an hoorema en tant que directeur o sehilam aliou kanté salminde kadi ne dennanguel sernawɓe nde leydi he kalifaɓe diine ɓe juurade kadi ne jibnaɓe kay denndangal yimɓe wonɓe leydi sénégal araroɓe kadi ne goɗɗo juuɗɗen elhaj abdoul mi weltima no feewi e salminago ma teddungo téléma diaspora sénégal tv gonɗen koye joljole e joljole hannde o e kala mo garɓiɗa e nder leydi sénégal sa fooɗi wutte mum seeɗa haalanma ko keɓlugal julde taske wona so tawi wiyama elhaj abdoul ka heeɓiyankoɓe payeɗe kosam sa wi kosam mbiya jawdi daridi sa wi jawdi daridi noon mbiya nayyi mbiya beyi mbiya baali foof koye jawdi jeeya taski noon ene wawi ko jawdi goni babana yangue e taw mboɗo heewide so tawi kala ko daña e yangue ko jomaji woni sababu yettu Allah ƴetta jomajo kala ko daña e taski alay saago jawdi ɗi gona e kañumen goni yangue keɓgal julde taski elhaj abdoul ka holno fulɓe gori hen leydi sénégal iɗi fof ko mbeɗa salmina denndangal yimɓe to gimmimi to woni commune sam yabal rendo mbangomo fulɓe goni toon ko namɗam kadi ne ko namgal belgal jaabade par ce que ko ɗo hande leydi e tabaski si wiyama tan ko gaynaka ɓuuri hen doole par ce que ko jawdi ɗiɗɗaɓɓetidi hen hande sénégal ko fulɓe keedori ngal ɗon banggal ko programme moɗo noon mbo Allah subhanahu wa taala yamiru en mbadde ɗum rewi kadi ne jooɗi aynaɓe bon tabaki noon siko ari ko organisation mawɗo hakkude aynaɓe asodoɓe hakkude kadi ne aynaɓe juuɗɓe ɓe par ce que ko juuɗe mbaɗata ɗum bon ko gueɗɗen goni hen tan yeyde sohde tan ɗum dar woni hen joom jawdi ndi yeeyat joom haalis o soodat kono noon waɗa organisé guila président Macky Sall ari aynaɓe jiihen hoore mabɓe no feewi hande haɗa wawi yeyde jawdi gotiri haɗa wawi sorande hen sukaɓe ma rewɓe ma ha fof newo kadi ne balle mawɗe ne mbaɗa hen nder aynaɓe hakkude mumen akay hoddima mabɓe a sehilaɓe mabɓe bon situation liste ɗiɗo ɗon tulni han noon bon d' après ko nana ko eko yiya ko wonɗo minen kam ko sur le terrain min goni jawɗi kam no goodi jibinaɓe nde leydi e kadi ne ko yimɓe paanati addoyde wona Mali en wona Mauritanie en a ballal lamɗo leydi o woni Macky Sall a ballal kadi ne rewde ministre gaynaka ko wonɗo kadi ne ɗo tulli en kam ko par intérim woni kono fulɓe aynaɓe kam ɓini hen golla golle mumen ɓe coodi jawɗi mabɓe ɓe jibaniraɓe ɓe pari pour sénégal kam parde ha fof newo fiti elhaj abdoul somi nani haalama ko jawdi leydi sénégal somotoɓe jawdi e yeeyoɓe e sottoɓe hikka julde taski e keɓugal ngal jogoto heblade ngal kulhuli ngala hen ɗo wonde hayso jawdi ima e caggal leydi gonɗo e leydi sénégal ene wawi yonde taski garowo ala haɗa anji sénégal haysi jawɗi garani jawɗi mabɓe tan yoni kono ngo ko a yakar kadi ne ɓeɓe ndenɗen sous région woni Mali en Mauritanie en eɓe gowi addude jawɗele mabɓe sénégal kadi ne ɓe jeeyi hen ɓe gona jaam a faami kono sénégal ko jibanirte ko tan hande soko yeehi Jolof soko yeehi Fouta so yeehi diwan Tamba hande min dimanche dara Jolof ñalmi cenki kono jawɗi ko woni ko ɗon tan machallah so yeehi hande marché Missira la même chose am goɗɗi mbo ganduɗa mbawi wadde cité kono jawdi sénégal tan hina wawi reklude ɗum ɗo
parce que kadi ne yurmene wonde hen hande sarari si tabaski yonti he waɗi yimɓe ngalnaɗani Allah na niwni heɓe mbawi sodde gueɗe mawɗe ɓe totta yimɓe mo ƴettude hen misal hande si yewtima o leydi o wana sehili men Abdourahmane Ka président Abdourahmane Ka Gadiel ina waɗa golle mawɗe en calminimo passage voilà ina waɗa golle mawɗe ande rendo he ina sooda mawon 300 jawdi walla 500 tottira ha laaɓa wona yeede won ɗaɓɓude bon fi kono hokkat yimɓe ɓe mbaɗa a golle goɗɗe ɗe waɗata ɗum ko minen tigui hen guite amen ina waɗa golle mawɗe yimɓe woɓɓe kadi en mboɗo innu min wawi wiide hooram kono won hande Ousmane Moussa en on ɓurɗo andede Abal eɓe mbaɗa golle mawɗe ganduɗa ɗum ɗo heɓe jagguirana rendo o wona tan fulɓe ɓe tottata ko foof en ɗum ɗon si naati kadi ene hawre ballal ngal président Macky Sall waɗata wallata yimɓe a galle sernaɓe ɗi tabaski wodata probléme ɗo Sénégal Ousmane so ɓurɗandirede e jabal Abal jomnol foire en calminimo no feewi kadi ko giɗɗo no feewi en calmini ɗon jeeɗo haabide Mamadou Bari di cangol ɓuriɗam debbo ndirɗo kaƴi gonɗo sababu hakkude men Ousmane en calmini no feewi kadi Ousmane ko ɓooyde jollude leñol ngol mi mbiya tan yo Allah sembinɓe e dolde hélas mami gaare ma to banggue ballal département mo Keɓe maire ne wayno fulɓe somotoɓe jawdi ɓayde wi kulhuli ngootani hewɓe no goyenno banggue ñamale wallede no mbaɗiri opération tabaski enen ñamale en leela firti ko ministére o walla président de la république hokki fulɓe jawdi walla financement mbawi ñamlade keeɓi law nehi jawdi law eyyi ɗum kalɗa ko koko wonɗo caɗele aynaɓe idana mbimami joni nder haala he hande aɗa wawi yiye jawdi gotir tan kumta haaju balla hen yimɓe galle o foof ɗum noon ko laamu Macky Sall heeɓa hande sarari fulɓe aynaɓe ɓe keeɓi han nder naati to en finance ɓe mboɗo salmina kadi ne ɓen ɗon hande kadi ne ko wayno Prodac a ɓini mbaɗa fermaji département Keɓe maire ko wayno kadi sukaɓe a ɓini golla a nder gaynaka he liggol ngol arde ɗum ko musidɗo men biɗeɗe Pammoudou Fall mboɗo calmin ɗum ina waɗen golle mawɗe minen to min keewi to min mbawi tan addude sukaɓe par ce que polo so ɗum totti gaynaka tan waɗi ɗumini ko kono noon financement ji ne keeɓo wona hande minen galle aynaɓe han gonɗo département Keɓe maire on ɗon musidɗo amen ardori hino jilla arde wona biyeteɗo Aliou Sow ɓurɗo andede Yura e mbaɗa toon golle mawɗe financement ji mballa rewɓe mballa julaɓe coodo ko wimami ko joni wona han Abdourahmane Ka Gadiel aɗa wawi arde mum tawaski no yonti mba minde mawnam walla kaw komi jiɗɗo sodde jawɗi waɗa opération itta mawon 50 millions hokkuma jaaha cooda jeyta a prix beɓe tawa tegananima hay mbuɗ sa arti gaddam kalis makko ɗum ngal ɗon ballal ko ballo leñol ngal ɗon ballal min jiiɗi kadi ene fulɓe yontaɓe wonɓe nder leñol he e mbaɗa balle mbaɗe noon par ce que laamu wawa wadde foof kono noon sen dañi des gens privé waɗaɓe ɗum ɗo golle ko wadde ɓe remercier a ñaganadeɓe woɓɓe waɓene mabɓe par ce que kam mbawmi hokkede exemple min jii ɗum a woɓɓe wonɓe nder rende kono noon min noddi fof en ɓuura waw arde ɓe mballa yimɓe hen laamu kadi ne ɓe ɓuura tengtinde financement ɗi ɓuura weɓɓe yettade hen eyo beele on nayi ɓe dañi ha caɗele kamɓe financement o walloɓe e waɓe aɗu kante ne mbiyene yo ɗokki financement ne cumoye jawdi taski ɓenna tan naata e ladde mbeɗa ɗum sahani heɓa eyyi aɗa andi kala golle fof ina waɗi yimɓe rewnoɓe lawol ina waɗi ɓe kadi ne ɓe ndewantan no fodiri ni kono sarari aɗa andi fulɓe ko rimɓe fulɓe kadi ne soɓe tottima konngol mumen tan a heeɓi hande kala mbiɗoma tan tottanmi liggo si nokku ñalngu ari mi addanma jawdi ma tan a heɓat kono noon dans l' ensemble ɗoni vraiment min jetti lamɗo Macky Sall no darre gaynaka he vraiment ina liggi hen liggey mawɗo eyyi en jetti président de la république ono Macky Sall e ballal makko e gaynaka tengti e ñalawma mo tutti aynaɓe woni journée élevage hikko duuɓi jeetati ko ɗum fuɗɗi e cakkirɗen yaade ko Tambacounda en calminima en jettima no fewi ɗon so en kaali haala Tambacounda en calminat gorko pullo mo ganduɗa kañum woni gorko pullo kaɓowo on woni Hamad Birom Abdoulaye Adama Sow gorko mo commune Guente Kaye en calminima no fewi tawi ko gonɗo e lamorgo Sénégal Dakar en juurima en jettima gorko pullo mo tan haqqille mum e ko ɓe dañata albarka waɗɗinde ñeeño ndimawko natti haala koyɗe mayne ngarma joni Elage Abdoul Ka e département mo Keɓe maire caggal nde kalɗa haala jawdi
may naat ay sago par ce que ginani ni haala aɗa wiya président Macky Sall président Macky Sall président Macky Sall président Macky Sall holko nanuma e politique e heɗa anndi politique ko hunde nde nganndanɗaa ne min naari heen tan ko fewnude kadi ina takma waaw kadi ne wadde porte voix wiyde ko mbaɗa porte voix mballa kadi ne renndo ngo mballa kureeji ma hakkunde amen e politique noon min kam mbiɗa waawi komin tawɗo politique a ndeer galle amen par ce que min so yehi hannde gure amen to baabiraaɗam jibnaaɗam gorko ka woni chef de village baaba makko wonɗo chef de village ha ɗum rewondiri woni kadi ne yimɓe ngannduɗaa heɓe njiya ardiɓe toon diine o ɗum ɗon kala neɗɗo gon dillalno ɗon nder département ko won région Louga ma ar ha ɗon kaala yidde ma minen de min jonta min dille politique min darni mouvement ji min jilla foɗodirteɓe gueɗe kewaɗɗe nder département he walla kewaɗɗe nder lisdi he eyi joni koye nder Benno Bokk Yaakaar gonɗa walla ko nde naɗa politique natɗa koye banggue goɗɗo e haɗañi minen kam ko Macky Sall min goni guila départ guila de apporté créé en 2008 min jilla yimɓe kadi ne fuɗɗinoɓe rendude création kono hunde fof ne jiiɗa si hantima tan ma waɗa yimɓe ɗo ɓe Allah tutti woni o de ɗum waɗi min golli hen ha kay 2014 min potno fo ƴettude commune o min gacciri neɗɗo goɗɗo ha ko 2022 o noon local 2022 min dari noon hanti kam il faut mi ƴetta kono noon min kori yahrude liste Benno Bokk Yaakaar commune Sam Yabal min jahari liste biyeteɗo gëm sa bopp mo ganduɗa ne ko Bougane Gueye ardi musiɗam mi salmini ɗum no feewi min ƴetti liste makko min jaharimo min ƴettanomo noon pour hodde parti gëm sa bopp kono mi ƴettinoma ko dañde récépissé wawa jillede par ce que min ɓooyi waajde nde min gandi min mba ƴettude hanti Benno Bokk Yaakaar min kadi ne liste parallèle yawani yaltude il fallait min ƴetta noon hanti gëm sa bopp hunde wote gaɗɗane ɓaɗi amen min ƴetti gëm sa bopp min gondema eyyi fulani wiyen mbato jollo toon so kama silama naggat ɗum waɗano yaade to gëm sa bopp eyyi guel ɗimel ayi to mo gëm sa bopp te aɗa jogui mouvement aɗa ardi mouvement biyeteɗo ɓamtare ballodiral liggey eyyi on mouvement ko hatma e wadde liste makko eyyi mouvement récépissé mouvement wiyete mouvement pour le développement et la solidarité liggéey kono élection locale o yewti ko nden min mbaɗi ɗum créé par ce que élection no tegorno ni banggal caution banggal ɗuma ɗum no ɗesno tengde min cikkano no wonira noon élection locale 2022 foti conseil dañƴa walla an ƴetti mairie ndi ala mi gagnaki kono mi dañi 12 conseil min tengti sukkude gonɗo ɗon hannde deuxième poste ƴettuɗa eyyi kono aɗa oɗo local jewtuɗo a wawa wonde tu ne peux pas être candidat après gona conseil soit gagneɗa gona maire soit tu perds les gens de proportionnel jaa ko liste proportionnel o demba ari bon minen wajoɗo dari amen ko 106 voix y avait d'autres gueɗe ganduɗa nene wonno to nder ko ɗum min daɗiri amen min gari noon min dañi constitut ji amen aɓini liggo aɓini toon darani kadi ne renndo ngo ɓe darani kadi ne commune o ha wawa yahrude yeeso eyyi mouvement o caggal nde élection locale ɓeni daruɗama omo wuuri hannde omo dilla walla ko nder ha joni kono takkiɓe e Benno Bokk Yaakaar son jiddamal kono yahoɓe ala ɗum ɗon kam no dilla par ce que min mbawa wiide min jahat par ce que Macky Sall min gondi guila départ sigi tawi kadi min gondano Macky Sall tan mbiya min gonda e Macky Sall élection 2024 présidentiel haale leydi he yo président Macky Sall haala yo président Macky Sall haala ko candidat moɗon 2024 eyyi pour le moment kam ko Benno Bokk Yaakaar min goni woni candidat Macky Sall ɗum woni candidat kala goɗɗo nder Benno Bokk Yaakaar kadi ne galle jogoto kilifa o ko Macky Sall siwa haal hunde wotere kadi ne minen min jiiɗi ko yo wonde ɗum candidat mo ɗum ɓuure a leydi he ɓuure yimɓe lesdi he ɓuure kadi ne a sous région he min ɓoyaji gimmimi Abidjan kono so toon jeeyi liggiya ɗi batte toon au Sénégal ɓe mbaɗi dépassé Sénégal BRT mumen para terre kam jellama hande Abidjan aɓini puɗɗo kadi kamen wadde terre wadde aɓe ñemtiri Macky Sall so yahani Congo Brazzaville la même chose aɗa kigali ɓuuri en doole kono yaade chose aɓen ƴette hande ɗo ɓe gara ɓe ƴetta ɗum wona ko wayino PUDC wayno semi mbiɗa salmina gardiɗo semi woni babiraɗo men docteur Bocar Daf
on kadi waɗa golle mawɗe hiccek mbiɗa wi tan Macky Sall hayso waɗani hunde wotere kono bourse wodi yimɓe hannde koɓe tampuɓe kono bourse maɓe keɓato par trimestre woni 25 000 à l'époque joni watta 35 000 ɗum tan yoni golle saka no ndiyam ɗam laabi ɗi gueɗe Elas Abdoul Ka en calmini mo ganduɗa kañum woni directeur général semi Bocar Mamadou Daf premier adjoint au maire commune mo Ndennori en calminimo no feewi en juurimomo kadi ko sehil guiɗo no feewi ballude en mbi haami kanko haddi no wayde haami e mouvement président de la république Macky Sall albarka makko noon albarka yoɓandemi man hitande e mbaylam kanko jogui luwas mo hitande o wiɓe ɗum so meeɗa ɗum dañde affaire kanko waɗi ɗum kanko waɗi afu woni koɗo juurimomo haali candidat mo président Macky Sall te yimɓe lendi affaire naɓe ne dukani ɓe candidat woni président Macky Sall ha joni président Macky Sall haalani oɗon jogui plan A walla oɗon jogui plan B walla onon koto makko ɗo jooɗi ɗon eyyi haɗa anndi ɗo kam wuro walla lesdi ko worko dohnata ɗum wiyete constitution noon ina rokki président wonde candidat minen min gata men ɓe goɗɗo min mbaɗi tigi ɗo ɗum ça veut dire min netti holade mawɗo gonɗo ɗo kam min gondi kam min mbaɗi candidat amen kam min jata kadi sur le terrain haɓanade ɗum pour heɓta deuxiéme quinquennat en gaccon haalde troisiéme mandat ɗum koko ɗum siwa heɓade troisiéme mandat layete à part 2029 ko oɗo mandat ma ɓen troisiéme mandat haya e yo deuxiéme mandat mo paɗe no wiyete deuxiéme quinquennat deuxiéme quinquennat eyyi kono troisiéme mandat hanti haalte à part 2029 e Macky Sall wonanta waɗa troisiéme mandat perna mbawi ɗakkude onon ɗakkata noon ɗakka c'est à dire aɗa anndi constitution si constitution wi Macky Sall wawa wonde ko nden yimɓe darto mbi min mbaɗi oɗo plan B kono pour le moment plan B ala ko plan A tan woɗi walla plan vierge Elas Abdoul Ka ko dawriyanke woni baɗowo politique kadi ko julanke to banggue jawdi ministre mo ganduɗa kañum woni joguiɗo gaynaka wondi koye Idriss Seck yalti pouvoir yeehi banggue mum kanko woni chef de opposition ministére makko waɗi division joguiɗo sport o jogui gaynaka o ɗacci dokkiti Amadou Ba lengueji ɗi en tant que aynaɓe holno miijo mum ministére gaynaka o haɗa anndi président Macky Sall kam no yahrata ni ko neɗɗo ba maîtrise hunde sika yii wonde neɗɗo on wi ɗum komi jiɗɗo yahade on yehi naɓori yimɓe mo kaake mum way tan woppode yahade kono noon wor gonɗo ɗo mbawɗo kadi ne waab ɗum ɗon fof woni premier ministre Amadou Ba on kam golle makko fof en gandi ɗum so tawi président wi ɗum jogonnoon ɗum par intérim haade goɗon ƴeew neɗɗo mo kooli par ce que Macky Sall haɗa juuɗa ɓendude eyyi maka hakkude mum fulɓe hakkude aynaɓe ko hunde tinde wona n'importe qui tegata ɗon ɗum tawi ma ƴin teeru ɗum ɗon joni Amadou Ba no wawi teerude ɗum kamma collaborer goni toon ma teeru ɗum ha ƴeew neɗɗo koolni en kadi nemo fulɓe kooli o tega ɗum ɗon eyyi ɗum tagi noon ni o kam golle nani dohne ko foti waɗede ko nani waɗe ko Idriss Seck yalti pouvoir ko yeehi banggue makko ko holo yolde affaire naɓe ji walla ala yolde haɗañ Idriss Seck kamum ko noon wawi tan yahanirde en ganda kadi ne eko haaldano kono ko wawno haalde eko wawno waɗa foof wona ɗo fadano ko ar gollen lesdi ndi en gollodi ha kay kawum tottama hande poste troisiéme personnalité du pays ina fonno kadi en jogade wo ndimawu ha golla ha yettoyo wiyede constitution wi Macky Sall waɗama candidat jaggiranamo par ce que neɗɗo noon a wawa haɗum rokka hirande ɗum rokka bottare ɗum rokka kajitade daro sumto jigguma aɗa ñama fawru aɗa suma fawru eyyi no pula ha nderdini lamɗo noon andi ɗum andi kadi ɗum ɓuuri hen acci ɗumen o baɗɗum remplacé on Abdoulaye Daouda Diallo golle makko no on hay woni wiyete tan ko cuuli laaɓa juuɗe Elas Abdoul Ka jarama caggal men toɓɓel hande o gonɗen koye 8 mai wonno notiyade mo ganduɗa kañum woni Ousmane Sonko par exemple ko makko Imam May Niang heewi Sonko e leydi he ñawore waɗino e porte réserve ñawore hande yani Ousmane Sonko faama lebbi jeegom taw ko sursi on foti yobde temedde million Mame May Niang holno jangguirɗa ɗum e ɗum tan hollirta ko justice Sénégal kam ko justice baɗ indépendant so tawi no neɗɗo yahanirtamo neɗɗo waɗ ɗum ni waɗirni nden yahatano goɗɗum kono magistrat ji gonɗi ɗo han koɓe des gens indépendant eɓe jahana gonga on ɗon guinɗa noon Ousmane Sonko kamum ko neɗɗo mo gandanɗani
dille makko ko dille fitina ɗum noon ɓe ndenta ɗum a faami kono so tawi waɗama ɗum tan waɗi appliqué kono Ousmane Sonko ko neɗɗo ɓe ganduɗani kay neɗɗo fitina dillinowo lesdi ndi a boneji si hande won Allah muslu en musala en si en hande ha ka heɓoy ɗum ko caɗele tan lesdi ndi gonata kadi min ñaagui Allah won jawat heɓ lesdi ndi lesdi ndi kam ɗo tolniɗen ɗo duuɓi garoji ni moƴƴat tan ko junggo Macky Sall président Macky Sall fitti ko lebbi jeegom sursi Ousmane Sonko o wawa wadde candidat président o wawa wadde présenté candidat présidentiel 2024 e ko noon foti waade APR naɓo ɗum belti hedde mboɗo sikki ko noon foti waade haɗanji sugo moƴƴe kurko ko ne'ade moƴƴe kurkode ko wiyete ko tarbinade mawɓe ma Ousmane Sonko liggotono ko administration Sénégal kono wasde makko jogo ndimagu a wasde mum kadi ne jogo secret ji ɗum ta itta toon par ce que kala liggeyma liggoɗɗa ƴewa secret uji ɗi ñetta toon a fowa haalde kam noon kala ko ñalleɗo mum nder bureau makko walla direction wala bowal ɓe gandi oɗo ɗum mo wasde direction noon wasde liste mawɗo goto ko nafo wi kam ko wupre nder tanuɗo ko foof wona ɗum lirte bowal wallahi wonko wupre nder tanuɗo toon heddo to effectivement to ko omo jogui manki jogade secret o ñaworde yeni mbiɗa justice Sénégal ne jogui indépendant te omo jogui kadi en même temps ñawore wonde hakkude makko e Adji Sarr gondu kam ko woni herañta Ousmane Sonko ko neɗɗo jiɗɗo Sénégal walla ko waɗata ko ina gumi ɗum hande de cotta convocation yo ar han fotano yaade wonna Ziguinchor ina waɗa dille toon ambono Ziguinchor jooɗino waɗi communiqué ɓanda nodde yimɓe makko toon hande omo jogui réunion conseil ministre eyyi ɗum noon hollirta ko ɓeɗo yimɓe faalakoɓe o kontani loi leydi kontani ɗum yaharani toon yaari tan ko yomi eto won mi heɓa jawdi mi walla yimɓam mi walla debbam cuhnañam ɗum noon sénégalais ɓe jaɓata ɗum non kadi ko Ziguinchor naɓe kamɓe gori ɗum mbaɗi maire e heɓata ka taw joɗo Ziguinchor e Ziguinchor naɓe hande sa yeehi Ziguinchor aɗa andi local o demɓe aɗa ya beaucoup d' erreur mbaɗɗi hen won han Ousmane Sonko sa totti ɗum commune mbaɗon commune Ziguinchor ko par erreur iri ɗo noon ɓe diccima won hande woodi yimɓe han ɓe gandi koɓe ko mbaɗi c' est très dangereux kono noon loi lesdi ndi ɓi ko so woni maire ko mandat mum gasta hay goto l'hôpital jooɗi makko ka woni maire il est légitime kono noon haqqillaji yimɓe kamɓe paare makko ɗum tagi leydi ndi kam ɗo wona kam siwi yontede yo deeƴ para ha tawa ñawore makko Adji Sarr holno jiiruɗa ɗum pelle makko Adji Sarr e ñawore makko Adji Sarr kam enen fof duuɓi produit joyi enen fof eɗen gandi kam waɗi haɗa andi enen ko en julɓe en mbiyama wiyen keɓ rewɓe naya si jawdi ma heeɓi ɗum kam no jogui rewɓe ɗiɗa so noon ko ma muusi no mbawmi haaldede ni pourquoi pas ƴetto joom suudu ma ñoƴƴanma mais gacca kadi ha covid couvre-feu no woodi cortoɗa kuɓɓa oto ma jaaha mbaɗa ɗen ɗon gueɗe ɗum kay moƴƴani mais o wi ko plan kanko Sonko o wi ko plan APR segi tawi président Macky Sall non segi tawino ko plan holo laaɓirte koye yimɓe an no kalduɗani eno haaldani wona gotum kanko non segi tawino ko plan président Macky Sall waɗi on plan te an a wi ko wonko musatamo o yi ko ñuƴƴama segi tawino ko plan kamo hoorema ande ko plan woni ɗo ho woni mawɗo killifaɗo ene jogui rewɓe ene jogui sukaɓe ene jogui galleji ma reeno kono kuɓoto mum kam tan hoore mum yaha kay toon to wiyete suite booti wi koye musaɗo gorko noon sa jagguima ɓolɗa mbaɗa ɗum wor gueɗe ana tooñi hoorema ɗon kay Macky ala ɗon lawol ko woddi affaire ko citoyen sénégalais beɗe Adji Sarr woni sugo baggi ɗum baggi hakkille makko par ce que Ousmane Sonko woɗɗo tollinani nder Sénégal so are si are neɗɗo tan on ɗon ina wawi wiide naggama naggam vraiment naggama naggam kono noon kam jaggi ko wiyete ko naɓi mayen makko anglais mbiyata ko mayen makko pulaɓe elas Abdoul Ka gorko mo Sam Yambal département mo Kébé maire téléma diaspora Sénégal TV en jogui beelamma huccide maɗa hande tawno en kaali fannuji tati keɓogal jultaki en kaali e fannu mo ganduɗa kañum woni mouvement maɗa en kaali e parti APR en kaali e ñawore Ousmane Sonko konngol ma jimmi bandiraɓe dokkaɓe ayde kadi ma en gartuɗo jokkude golle yewtere maɗa téléma diaspora Sénégal TV eyyi ko idi foof ko en jetti Allah en jetti jibnaɓe en jetti kadi ne sernaɓe en jetti kadi ne an directeur télé o dennagal yewɓe diaspora TV a yettude kadi ne foof en jagguɓe ha mbawɗen yettade e wonko
kadi ne ƴeera tan gooto mbaɗanmi heen haadam uddude woni darnde nde fulɓe yontaɓe nder ɗe balɗe recensement o batte heen par ce que pulaar ngu feccanooma yimɓe moƴƴuɓe dari wara ƴele ƴele ɓen ɗon dari ɓe kaɓa ha yalti waɓen kaw dona sampaat en waɓen chal juma ba porte parole loodoyi a suka debbo goɗɗo gon RFI fulfulde ɓe dari ɓe kaɓa heen ha kay ɗum ittama min mbaɗa remercier déjà ANSD woni Saddek Bey neɗɗo amen neɗɗo moƴƴo ɗum ɗon fof soɓe ngari tan min ɗemgal lanko pulaar komin pulla poten ɗon min jetti fof en noon min jarni fof en alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wassalamu ala rasulillah jarama téléma diaspora sénégal tv en calmini monsieur le maire commune mo Ndendori woni Bassirou Dorli kono mi mbiyata ko codde Sadio Bou jogoto jaam kadi ko lamɗo mbaɗo ñeñɓe lamɓe so tawi lamɗo waɗi ñeño lamɗo waɗi ɗum conseil municipal waɗi ɗum président commission finance on dimo wattande ko ñeñɓe dañat haqqille en calminimo juurimomo yo Allah jonni balɗe moƴƴinde battande yewtere moon diaspora sénégal tv taw ko yewtere wiyeten Dingiral Rendo hande wonno koɗo men koɗo Elhadji Abdoul Ka jeeyaɗo Sam Yambal tawi koye département mo Kébémer ɗum noon yewtere moon rokki on aadi ha goɗɗo so hawre welede Allah ko musidɗo moon Aliou Abdoulaye Adama Kanté to kaɓirto ko wonde Amina Ndiaye